Mi tanƴinii tun buy e meɗen ƴewtike nde yewtere o sonnaajo waɗaaɗo barki ɗo. Ɗen toranoo mo Allah, yo Allaahu wurnan mo ɓiɓɓe makko ɓe waɗa barki. E jonnita mo e moodi makko e hoore jam, hara moodi makko no wuuri. Nde yewtere ɗo kaka kumpital mi ƴewtii nde. Miɗo tanƴini. Si tawi en fof en ƴewtike nde, kala mo ƴewtaaki kay no waawi yawde ƴewto. Ko yewtere wondunde e nafoore. No e nder ko yewti ɗon kon, sen wattanii la en yii ko haa honto heɓugol sonnaajo kelɗuɗo mari nafoore. Oo ɗoo sonnaajo hannde no immii, no daditii, no darii, no wakkilaade, no dankaranni, no rewde laawi ɗin fof fii yo o anndu si moodi makko no wuuri e si maayi. E nder ko yewtata ton kon, ɓernde an nden hoyi. Ko ɗum hoyni mi ɓernde, ko ko inni ɓiɓɓe makko ɓen lanndoto mo souvent honno say baaba maɓɓe howtitata. Aranun, ko honɗum o jaabotono, o wi'a o arta e ɗee balɗe. Kono jooni ɓaa neeɓi o anndaa ko honɗum o jaaboto. Ko hombo waɗi ɗum? Pottindini baabaajo on e ɓiɓɓe ɓen. Ko o neɗɗo huɗaaɗo, wi'eteeɗo Dumbuya. Ƴettuɗo Lagine hannde, wasi Lagine ko tagiraa ko fii makko, kanko tun e famille makko. Mo ƴetti Lagine hannde en otage. Musiɓɓe, calculez ko njelo gila o neɗɗo ari, o wari. Ko njelo o majjini. Immorde e ɓiɓɓe. Neɗɗo mo accataa ɓikkoy penukoy, accataa rewɓe, accataa worɓe. Hay fus. Musiɓɓe, miijitee ɗum ɗo. Anndi ndi muusendi ɗo fii ya anndu ko haa honto ɗum ɗo muusi, ko ya ƴettu watta e hoore ma an. Si a ndaarii neɗɗo on muusataa ma, ko ya a ndaaru an e hoore ma, si ɗum ɗo ko e hoore ma wonno, ko haa honto ɗum sattayno. Foni ceelle kadi majjiniraaka huunde, sinaa sabu nafoore fof. Billo Baye. Majjinaaɓe ɓen fof déjà. Si ko fii maɓɓe kamɓe tun ɗum, ɓe ronkataano ka ɓe wona, ɓe ronkataano ko ɓe ñaama. Maa ɓe wawno ombude hunduko maɓɓe kon, ɓe wa'ano enen ɗo wawɗen ɗo ni. Ɓe kurukuruno beru ko Allah arsiki ɓe, ɓe wuura ɗum. Ɓe wuurida e ɓeynguure maɓɓe nden. Kono ɓe immii, ɓe daditii, ɓe darii fii yo goonga tabutu ka men. Honto wonanɗen ɓe hannde enen, wonɓe ka kene ɓen? Ko min haaloowo ɗo on, si mi haalii, mi dénonci. Heɓo woɓɓe goo arɓe hii ella e an min dénoncuɗo on, naa ella nannguɗo ɓe majjini on, maa wari ɓe. Hinaa on ɗo mari ella. Hinaa Dumbuya mari ella dey. Hinaa clan makko. Hinaa kanko warɗo yimɓe, fodi firti, huɗi sansi. Naa o mari ella dey. Ko min arɗo ɗo o wi'i ɗum ɗo haana, ko min mari ella. On hii ko haa on to leydi men ndi fokkiti. Seki no yurmi, no yurmi, no woodi e nder yewtere nden piiji buy sa jentitike ton, ko ɓeydata ma kadi. Ɗaɓɓugol sonnaajo kelɗuɗo ka ngurdam maa ɗo, yiɗuɗo ma, yiɗanɗo ma, ko naɓidaa e nder beru ko wuurata ko no wondi e nafoore. Sabu on yii darande o sonnaajo ɗo. Ɗum si ko rewɓe goo kalkili, ɓe no haccana ma e ɗum. Ɓe no immo, goɗɗo mo wata janngude e innde mum, sa winndiri wuro a masiri undugal, on no memmino. Ko ɗum o watta, on yiyan nde o ɗo. Ɓiɓɓe makko ɓe mo acciti ɓe mo dogude fii moodi makko. Ko ɗum ɗo wiyetee sonnaajo. Ko ɗum ɗo wiyetee ɓeyngu. Ko ɗum ɗo wiyetee debbo. Kala neɗɗo jombayɗo, min ko min nata, mi waajoto kala mo jombata e to hara, ko mo yiɗuɗaa yiɗuɗo ma, aananoowo ma, teddinɗo ma, maapantooɗo ma, an kadi wano non. Ta jombu tun fii ɓaala faala jombude. E ɓiɗɗo kaawan, nokka sokka, ɓiɗɗo denɗan an, no. Ndaaru mo waawataa yaadde, yiɗuɗo ma, yiɗan ma, darantooɗo ma. Woni ɗa ɗon, woni a alaa ɗon. Parce que ko mo naɓidata ngurndan ni. So njiidodi, ko go'o maaya accida mo e ɓiɓɓe, ɗiɗi o maaya o accida ma e ɓiɓɓe. Ko bee heɓa neɗɗo mo naɓidata, tawata ko mo haqqille ma yaadi mo. Na neɗɗo problème, wii mi o wayi mi sali, mi watta piiro, yennindiro problème. Ko wasa kuye payku. Torki Allah, yo Allah jonnuto o. Yo Allah jonnuto o moodi makko. Wano heddiiɓe ɓen fof majjinira nanngaa ni, waraaɓe tooñaaɓe. Torki Allah, yo Allah ɓiiran ɓe gonɗi. Ɓiirana siɓɓe maɓɓe, mawɓe maɓɓe, wuuruɓe gonɗi. Sabu hannde sa miijitike, a kalkili, a jonni miijo, a miijitike Dumbuya e fenaande mum no ari dari ɗo huɗi sansi, huɗi sansi, huɗi sansi. Yimɓe no yewtiri ɓaawo no ŋuura hekka. A tawa ya marsali, marsal taw marsali. No metti. Na ɗum ko Hey, kono miijitorɗaa junnirɗaa mi, miɗo miiji ko honno yimɓe goo Allah tagiri ɓe. Na ɗum ko honɗum jokki o. Neɗɗo huɗotooɗo waylita. Ndaare neɗɗo 2018, dariiɗo ɗo hannde ko multimilliardaire jo. Multimilliardaire. Wujjuɗo hannde ngaru Lagine fop. Ƴettay ɗo otooje hokkitira, darna cuuɗi, jonna artiste, jonna blogueur, jonna piiji. Ndaare neɗɗo 2018 goɗɗo okketeeɗo saaku maaro e bidoru nebbam fii yo wureeri mo fattu. Mo Alpha Condé itti France natti hannde ko multimilliardaire. Ndi leydi men. Ina Dumbuya tun jiiɓidi ko enen. Parce que ko enen accidi ɓe ndi. Na ɗum Dumbuya o hay carte duwa ka alfineede. Ndaare. Ndaare neɗɗo. 2018 ndaare conci ɗi goɗɗo ɓorni. Ndaare lincoy. Hannde ko multimilliardaire. Soodi leyɗeele, darni hay France, darniri nokkeeli fop. Ɓiɓɓe mum no jannga e université ji. E lekkolji ɓurɗi sattude. Sa haali, Guinéen ɓe, ɓe Allah sponkata ñande darngal, naada yiite mum, ɓen ɓe yiya ko a mari erreur.